Sehilaaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetende andu diine ma ɗo e Saftirde men Dakar FM. Caminen ceerno men khalifa men wondude ceerno Ibn Oumar ceerno e dendagal dendagal seto kamɓe kala camminen ɓe juuruɗenɓe nana kadi ɓen ardiɓe e Saftirde men Dakar FM gartugol Alaji Abou Ndiaye Modou Bacir Bane Alaji Amad Tidiane Kassé Alaji Baylo Sy Bokara Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Sissoko Baba Mamadou Guissé e dendagal ko dinner Saftirde men Dakar FM kamɓe kala camini ɓe juurima wonɓe to hôpitaluji cellani dal ɓeydata cellal kesal ha heewa hayni kadi wonɓe nder galleji ɓe cellani dal imminteɓe ɓe jokka e hajuji mabɓe yaaɓe ɗangal ƴewode jikki jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah newnata suurare ndenka kalisaji kayitaji wondude jaam e cellal e kisal ɓe garti kadi no wawno waade ni tan yewtere men andu diine ma yaadude no ceerno men ceerno Hammat Thiallo ɗon e getto karallagal to ko Amadou Sow toon de karallagal Nangue TV ko Abou Thiam maccude haaju muɗum nono ceerno Hammat bisimilla camina bandiraɓe tiyankoɓe Saftirde men Dakar FM. bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min juurima on min gardini salminade on khalifa o hono ceerno men cheikh Seydou Alhaji Ahmed Tidiane Ba enen calminoma enen juuroma eɗen ñaganoma cellal e balɗe juutɗe e hattan o ɓooya ardaade nde wen caggal makko en calminiri ɗon kadi ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar en calmini dental ngal fof hettiyankoɓe fof ɗo maɓɓe ɗo en juurinoɓe kadi kamɓe fof en calmini hono Alhaji Abdoullahi Wolle enen juuroma tigi rigui eɗen ñagonomo Allah kankone kadi cellal e balɗe juutɗe hattan alors kamo sago makko e ko yiɗi gollande julɓe ɓe ko yo Allah yettin fandare nde en calmini kadi Alaji Abou Ndiaye e sete maɓɓe kamɓe hajjoyoɓe fof kadi eɗen ñaagui Allah julɓe ɓe fof yo Allah nawɓe e jaam allahumma amin artiraɓe e jaam tawa ɓe golli golle ɗe ha timmi farillaji ɗi e sunnaji ɗi fof no Allah yiɗiri ni Allah newna ɓe mbaɗira noon Allah kadi jaccinaɓe kadi ɓe tawta ene jaam allahumma amin jahina bi asaɓe en calmini fof en juurima fof en duccitima ɗo kadi yewtere men andu diine ma e ngam wallodirde hen saabu Allah inchallah tigi noon tigi jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami kadi beltima tigi rigui kono wowno waade ni tan alhamdulillah rabbil alamin hande kadi bandiraɓe gaddi namde jonde machallah ko fate yewtere nde no wadde ma ceerno Hammat waɗane gardini goto e dame ɗe wowi waɗande kala e saaha caggal muɗum garten e namde diine ɗe so heeƴi uddina ɓoggol bandiraɓe kolla koni ko weltaru e nder yewtere nde noon ceerno Hammat bisimilla bandiraɓe en ketti hol banggue nayorɗen e jamma hande o hande paɗen koye saldu joyo ɓuuru e calli l'islam joyɗi hono hajju saldu joyo ɓuuru kayru woni saldu sakkitindu ko ndun paɗen hande inchallahu taala darsu o kadi ari koye place mum tigui e ñanden en gara e korka tawi en jettaki ndiwɗen mbiyaɗen toon kono ɗo hande kam garɗen damal hajjungal koye place mum tigui ari inchallah tigui o wi bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd الباب السادس في الحج وهو واجب في العمر مرة على الحر المكلف المستطيع والباب دمل السادس جيغو بيوال اندر ندو دفتر نون دمودو دفتر ندو سابوي غونغونو نعم قال دو دمل وني جيغو بيوال نعم في الحج كوي الحالي حج وهو نون حج واجب كوكو ودي في العمر اندر غور ndam neddo مرة لاول غوتول sa hajju lawol gotol a jippini farile ma sa ruttima hande ko sifa nafila farile ko lawol gotol rek hajju non holmo waddi hajju waddi alal hurri koy dow dimo dimo on hajju na waddi dum maccudo gondo e kalifandi haysinno hajju yi hajju waddaki so rimdi ko la budda rutto watto e hajju goddo ko maccudo non bi gondo e kalifandi hono fo kadi yo haala yo faami wona hande do gonden na faami al mukallafi kalifado cukalel so hajju yi yaade yum walla yaade baamu tottu hajju yi ne tottani fadille hajju makko way kono nafila ni nde wonno suwata waddade ya budde so hilli faama kadi o ruttuto lawol gongol al mustadi'i kattanɗo kadi hajju waddi en joɓari ma a jogi pasma jahol gartol lawol ne holni e on saha on jaha waddi ma sa dañani ko miskinagal ma ne han ma dañji ɗum hajju o a jagirtaki ɗum waɗake dow ma holko woni caɗele kay dañano ko jirɗa mbasa hajjoyde e ɗum kam ka gollodirte yimɓe ɓe noon hay hunde mbiyatama gaccitama tan koye Allah caɗiɗo hajjoyde e dotta wiyatake woppet tan mbawi wajede noon kono force kam wiyede piyemo walla mbaremo ala o ɗaccirte Allah tan
asakal noon sa dañi ko askina jaɓani askude juuɗe ma kaƴete jawdi ndi aske par la force haqqi o totte miskineɓe jawdi ma beddirtoɗa jawdi ma nande mbaddata hen juulu kadi sa juulani ne joggi dele ɗe dokkeɗa daɓɓe sa jaɓani mbareɗa amma hajju kay ala waɗatake haalantana ya sa yahaji ɓe gaccidma Allah eyi o wi wala yasihu sallata hajju noon illa sona min muslimine juulɗo kefere so ƴetti jawdi mum yeehi hajju yi waɗi dendagal o yaade julɓe ɓe o waɗi ko ajarno foof hay hunde ala ko mankini kono hay hunde kadi ala ko fuɗɗi zéro so tuuboyi la budda o tottoye farille makko la budda watte farille goɗɗo woni wala yasihu hajju sallata illa sona min muslimin e jaɓɗo Allah walahu arba'atu arkanin walahu no wodani hajju noon arba'atu arkanin jokdi nayi tambi won calɗi nayi tambi hajju kala ka jeyɗo koma rewna hajju mum e ɗin ɗon calɗi nayi nde hajju o sella sallu wotoro hen so manki a ruttito lawol gongol tawata ngol ɗon sellani hollin sallu adannu ndu al awwal sallu arwaniru ndu al ihramu ko harmingol harminde wayi tan kono misal fuɗɗade golle ɗe tawa waɗa wonde anniya mi fuɗɗima golle hajju ne saɗa juula joni andi anni to aɗa juula jowa juuɗo dow mbiya allahu akbar ɗum e habbirandu harminirdu daga hajjune kañum nen harminane sa harmini hanti woni a fuɗɗima hanti gam a fuɗɗima golle ɗe geɗe kewɗe hanti karmi e ma harmi ma ha hajju o gaso eyi ɗum won al ihram ko harmingol karmingol ngol noon daga hajju wona ene jiɗɗa foof ala ne jogii zamanu taƴaɗo ko hen hajju watte o saaha mo gonɗen joni lebbi gila ñande julde korko ñande hen hajju lebbi hajju puɗɗi neɗɗo ne sella harmina gila ñande julde korko harmin woɗɗo rewɓe woɗɗo foof hanti ko kono hajju o gasoydade sona taski ara deke lebbi hajju ko tati tuggata koye humtorandu e saftorandu e taske won wiɓe noon ko balɗe sappo taske gaddan ɗe won wiɓe ala ko lewru ndu foof tan eyyi ko noon ɗum noon la budda harmine harmingol ngol noon ko holnde bi zamanin koye jamanu maksusin kertinaɗo jogui zamanu ɗo karminta wona harminago harminima selli wo won ɗum ɗon nokku noon shawwal ko humtorandu mun ñande julde korko woni goo humtorandu ñande hen woni ñalawma gadano e ñalawmaji lebbi hajju wo dul qa'dati e lewru saftarandu ndu gonɗen joni ndu kadi ne harmine wo dul hijjati e taske ɗi lebbi tati goni ashhurul hajji lebbi tati goni hajju ko ɗo hajjoyte neɗɗo jooɗima yeehi ha hedde yaawa yeehi hajju yeehi safa e marwa yirlima ha tampi hay hunde kon waɗa sport tan kono kam hajju yan sabi o tottani hajju e zamanu la bodde jogui zamanu nde mbaɗoyta wona a waɗi hajju eyyi jokku yaha o wi kadi wa makanun makhsusun ene jogui kadi hajju ene jogui makko jogui nokku kadi kertiɗo won yimɓe peñño ɗon mbiɗe mbaɗa hajju ne jahane bango enen gandi ɗo nder leydi he ona ene pija tan hajju ne jogui to hajjoyte suudu kaba toon jahata toon hajjoyte ɗum won wa makanun nokku makhsusun kertinaɗo ko toon tan hajju waɗoyte wona a waɗi hajju deke ne jogui zamanu ne jogui makan wa huwa noon on ɗon nokku batteɗo hajju o wona a hajji makkatu ko makka ɗon karminanta lil muqimi wonande ñimnoɗo ñimɗo biha e nder makka waktal ihrami waktu karmingol ngol koɗɗo e nder makka walla ko nande ambassadeur uji men gonɗi toon wonɓe e nder makka ɓe jaati so ɓe karminta koye nder makka he jaati o amma arani garɗon ummi leyɗele goɗɗe ne jogui to karminta ɗum hawnoten joni noon wonande ñimnoɗo e nder makka kam koye nder makka tigo harminta o fuɗɗo golle ɗe wo dul hulayfati nokku no wiya noon ɗon ko nokku karminirɗo liman wonande on neɗɗo tawajjaha kucciɗɗo fewde e makka taw ombo ummori minal madinati e madinatu munawwara kala gummiriɗo madinatu munawwara e gure kettuɗo toon on banggue jomin garata gumma madina pa e makka ha nokku no wiye dul hulayfa ko ɗon ɓe jippoto on saaha ɓe certa ɗiɗo comci ɓe looto ɓe calligino ɓe juula tawi ko hawre waktu farilla jomin juula farilla ha gani tan ganni o toujours harmingol fawata koye dow julde imma darɗe mbaɗa darɗe ma ɗiɗi tawi ko nande beetaɓe hen jamma en a juula darɗe ma ɗiɗi calmina tan mbiyami ganniɗa hanti mi fuɗɗima golle hajju la budda harminago fawta koye dow julde tawi kadi Allah hawridinima ko waktu tisbar walla ko nande takkosan ne sella pawa harminago e dow farilla julde de so tawi noon ko waktu mo ganduɗa farilla ne woɗɗi an a waɗa darɗe ma ɗiɗi tawi ko waktu dagguiɗo juulede nafila pawa hen harminago e noon madina naaɓe e diwan madina ko dul hulayfa nokku on ɗon ɓe karminirta kamɓe liman tawajjaha minal madinati ko noonne kadi wol juhfat nokku no wiye juhfa ɗum ɗon ko liman tawajjaha wonande on kucciɗɗo fewde e makka min misra to ombori misra ama ombori misra woni leydi égypte wa cham e cham wal maghribe e hirɗe maroc en hanti enen fof hente en naati enen ɗo leyƴel fof hanti koɗo mauritan en maroc en ɗo enen fof jiidi ñawata wotere nokku biyeteɗo juhfa ɗum woni rewoyoɓe hanti jidde ga ko
toon enen ko juhfa woni nokku men en joni noon kam gaadiruɗen ko rewoyde madina sen ndewoyi madina noon en tawtata madina naaɓe ɗo ɓe karminte ɗo enen ni ko toon karminte ko amma sen ndewoyani madina ko juhfa woni nokku meɗen inchallah kono noon kadi wa yalamlam nokku no wiya yalamlam ɗon kadi ko nokku karminirɗo liman tawajjaha wonande on kucciɗɗo fewde e makka holto umori taw umori ko minal yamani yaman ko banggue worgo makka yaman e leƴƴal kettuɗon banggue foof ko yalamlam so ɓe gari ha ɗon ɓe jippoto kamɓene ɓe karmina ɓe naata golle hajju wa dhatu irqin nokku wiyete dhatu irqi ɗon kadi ko nokku karminirɗo liman tawajjaha wonande on kucciɗɗo fewde e makka taw mbo ummiri min faris woni leƴƴal iran en risi en hande sin en toon ɓen ko nokku biyeteɗo dhatu irqi ɗon ɓe karminirta kamɓene wa khurasan e nokku no wiya khurasan e toon ko ɓen ko toon leƴƴal asie ɗe tan ko heewi hen karminirta ko dhatu irqi woni nokkuji poti wala yanaqidu noon fiɓotako hajju karmingol ngol fiɓotako illa sona bi niyyatin tawayna wondi e anniya maqrunatin cindodirɗo ɓe qawlin e konngol aw fi'lin walla gollal la budda sa fiɓi anniya mi naati golle hajju fiɓorto wona fiɓima la budda cindodira hen konngol walla gollal konngol ngol woni sa gayni harmin tan labbayka allahumma labbayka la sharika laka labba hante joɓoɗa daɗe woni hante harminango selli walla nde karminɗa nde tan certa ƴiicomci kaddoɗa gude ma hante wonno kam gollal ngal a harmina gañ tan a golli golle ɗe piɓi anniya o walla hay sa fuɗɗa golle taw kam ƴetta labbayka allahumma labbayka nden wonata fiɓima o amma sa wi tan a harmini konngol ngol a addani gollal hay batta waɗani taw way ko noon sella fiɓaki ni famide soit to fiɓa dal annima tan anni woni ɗon kono fiɓaki taw joni wo yusahabu ne yiɗana lil muhrimi o nande jiɗɗo harminde isalatu ittude chasihi bonam ngaragu makko qabla ihramihi ko adi karmingol makko holko woni ittude bonam ngaragu makko fi qalmi e holtade adafirihi cegineji makko wa isalatu e ittude ma ala badanihi ko woni e ɓandu makko min sha'rin e liiɓi yiɗi widema nde wonno neɗɗo so kesi harmini hante a naati golle karmingol a fembotako a hawltatako cegineji taƴata suko hay hunde hante ala ko matta cegineji ma so juuti sa itti tan ko caɗele wonko joɓata ɗum noon tawde ko noon hadema nadde hijjore he nde ko fewndito usta cegineji ma usta leɓre ma labudde noon kedda hen ɓaade ka pemboytol on ka usta yo oto ɓolto hoore ma ha laaɓa kono kam fewndire kam nde wonno sa kisi hante a naate e hajjore he hande ka kaliɗo wona kala koltiɗa ka jooɓo e ndeke noon ne yiiɗi hadema nadde e ɗum ɗo he yo wonko pewndirɗa hoore ma seeɗa gila e leɓre suuɗinde ha e feñje cegin mus fof fewnta hoore ma ha feewa nden woni naata e hajjore o amma so tawi ari a naati e hajjore aɗa wuyi cegineji ma ne juuti leɓre ne wone ma nder e boowal a ittani sa aranaki no sertoɗa e hajju he tawa neɗɗo yima tan hulat tawata ko aɗa hulɓini eyyi ɗum noon ndeke neɗɗo toujours yo fewndito ko adinde naata e hijjore o wi kadi ko noon wo sunnanul ihrami karmingol ngol ne jogui sunnaji jowetiɗi e mum sunnaji baɗateɗi jaada e karmingol ngol kongol jokudu ko ruknu so arani hajju fewata kono karmingol ngol e hoore mon jogui sunnaji jaadoje muɗum ɗum haalanten wono sunnul ihram sunnaji karmingol arba'atun ko ɗi nayyi ko sunnaji nayyi holɗin al ghuslu ko lotgal la budda ƴetta lotɗa lotgal no lodortoɗa janabe ni ganniyoɗa lotoɗa ha gasna ɓoora ɗi cemti kaddaɗa gudde ɗen gandirɗen ni ngal ɗon lotgal ko ngal sunna muttasilan noon taw angal jokkodiri bihi e ihram o sa lootima ha gayni tan ƴettu hante comci ɗi poɗɗa ɓorna ɗi hanti fiɓa jokka hen tan juulgol ngol e fibde anniya nde watta jarrude e telɗude woni ɓoorade minal mahiɗe e comci ñootaɗi la budda certa e kala comcol ñootagol a certete ha laaɓa holɗum fi rida in o woni e wudere o isari ne sakkare e sakkare woni o haddo wudere less o mojo wudere dow hante ko noon mbatta la budda wona aleyni e paɗe ɗiɗi pettuji mbiya carak paɗe ɗe ganduɗa teppere ma yalta bowal paɗe ɗe bota cuddoje teppere watta ɗum an gorko watta ɗum fes famide wa salatu rak'atayn e julgol darde ɗiɗi la budda juula darde ma ɗiɗi min ghayril faridati ko alda farilde a fami tawa alda farilde taw ko nande beeta ɓen jamma en taw ko holni joni garɗa e nokku karmindirɗo aɗa yiɗi ɓennude jammago he ɗo joni julta darde ma ɗiɗi fawa hen karmingol wa amma sa ari tan a hawre waktu farille ne juule ne sella farille on ne lomto darde ɗiɗi wattalbiyatu e labbinagol holɗum notade wa hiya ko wiyete labbinade ko labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak ɗeɗo datalmi gonta yoɓade ɓe jaaha ɓe duttirutina holɗum mbiyata ko labbayka mi notimama
labbayka a faami labbayka mi notimama allahumma ya an allah labbayka mi notimama labbayka mi notimama la sharika laka dendidijo alanama e alliyankagal ma labbayka mi notimama innal hamda ayno dendagal jettode won ni'mata e ni'maji laka ko an wodani wal mulka ila mo fof ko an jeyi la sharika laka dendidijo alanama ay ɗeɗo daaɗe a yiyat yimɓe sa teskima ne jaadina ɗe daaɗe dow labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka ha waɗa olil waɗa diral mawɗo ɗum waɗi yimɓe yeddoɓe tijaniya ɓe ɓe gaybina wasifaji yimɓe ndendena ngulla dande dow moƴƴani min kewi wideɓe onon de on paamani onon kalton tan koko weeli on faami de labbayka allahumma labbayka ko zicru hay onon koye mon yeddoɓe ɗo ɓe son jeehi makka enen fof ndendata ne mbiya labbayka allahumma labbayka dan dow wadde o ganda ko kalton ko te nela sa sallam on to haalno o wi no man allah haali o wi man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarahu fi mala'in zakartuhu fi mala'in khayrin min mala'ihi walla khayrin minhu masalan nelaɗo allah wi e haala hadisul qudsi ko allah haali kono noon ko kanko nantini en o wi allah wi tabaraka wa taala man zakarani on mo jangti kam fi nafsihi e hoore mum zakartuhu fi nafsi min mi jangtomo e hooram e ɗum noon ko nande lazim ay lazim joni ko an tan hoore ma jangto o man zakarani fi mala'in jangtiɗo men nder dental zakartuhu fi mala'in khayrin min mala'i so jangtima ko men nder dental minnene mami jangtomo e dental ɓurgal dental ngal o jangti kam allahu akbar deke ɗon dental noon la budda wadde wasifa feeñi wadde machallah aɗa ko dental wiya nde ko yimɓe hewɓe ndendi jaadi joni noon labbayka allahumma labbayka oɗo kam ɗo tan neɗɗo sa haali ɗo tan a fooliɓe ɓe mbi ko rendude waɗa wasifa tan ne ngulla dande wo ɗum ɗon moƴƴani ɓe labbayka noon ko zicru tawde labbayka daggima waɗede suudu kaaba yimɓe fof ndendina fodde ujunnaji capanɗe ndenden labbayka allahumma labbayka daaɗi dow so tawi tan ɗum ɗon daggima ma yimɓe nde dagoto yimɓe ndenda mbaɗa wasifa fami holko serdu ko gotum jokkuya o wi kadi wala yaqda'u o taƴata kanko labbintoɗo o attalbiyata labbinagol ngol o taƴata ngol hatta yadkhula makkata hawnata makka ande jomum haɗum gila yolde hande ko daɓɓe tan joɓorɗa tan joɓorɗa hen tan ha naata wuro makka ngo sa naati makka noon a deƴƴat ma artoy hen kono ɗon kam a deƴƴat taw no hawnata makka so naati makka o yaɓanta ko suudu kaaba direct taw mo deƴƴi noon so yettima suudu kaaba ndu o wango o doganta ko suudu ndu tawde mo jogui salligi makko laaɓal makko ha timmi o wango suudu ndu laabi jeeɗiɗi woni fa ida ɗaafa so wangima suudu ndu laabi jeeɗiɗi o juuli darɗe makko ɗiɗi ɗo maqam ibrahima ɗo o sa'a o yeehi hakkunde safa e marwa laabi jeeɗiɗi on saha wadaha o ruttito kadi e labbayka allahumma labbayka non paami ɗon ndeke neɗɗo nde harmini tan gila yolde ga labbayka allahumma a yoɓorɗa ɗe joɓoɗa aɗa yaha ha naata wuro makko ngo sa naati wuro makko ngo tan a deƴƴat labbayka o jomum yaɓɓana juulirde sa yettima tan direct payata ko suudu kaaba bangoɗa laabi jeeɗiɗi juula darɗiɗi maqam ibrahima jalta paya safa e marwa laabi jeeɗiɗi sa gayni so laabi jeeɗiɗi timmi duttoɗa e labbayka allahumma labbayka pata jippude ma faami de hanti ko hen tan gonata holto labbayka o gasoyta mamo haalanen holto daƴoyte e ɗum woni o wima a wadda ha o ruttito e labbayka allahumma labbayka li rawahi ha to kirndol musalla arafata jaagol arfa ha ñande yimɓe ɓe kirndata hantino jaaha arfa ko toon so naatoyi arfa ko toon labbayka o deƴƴoyte li musalla arafata ha jettoyo ñande hen noon ko jeenayi wonata ne yiiɗa jomumen jaaha ni gila ñalawma jeetati kirnda mbaloya mina so fini noon jahanti arfa ko toon daƴoyte joni noon wa awjuhul ihrami arba'atun jeese ihram karmingol kalɗen premier ngol angol jogui jeese nayyi nogol waɗirte woni jeese nayyi mo haala men wa afdaluha ko ɓuuri moƴƴude e majje kanje jeese nayyi ɗe al ifrad ko telɗingol yeeso wiyeten ko telɗingol ngon ɓuuri moƴƴude e jeese tati keddi ɗe joni noon wahwona gonɗon yeeso ifrad an yuhrima ko ndaw harminanta bil hajji a hajju mufridan taw amba telɗini summa ida faraga so gasni min af'ali al hajji e golle hajjuɗe so timmi yusannu ne sunnina lahu wona ndemo an yuhrima ndaw harminanta bi umratin e umra go yeeso ɓuuri moƴƴude masalan sa ari ha ɗo harminte ɗo fiɓa ɓerde ma mi harminani hajju ɓolo oto nawde hen umra de hajju o ɓolo go yeeso ɓuuri moƴƴude jaaha sa yetti makka on saha bangoɗa suudu kaaba ndu ɗawaful gudum woni ñande garɗa nde joni kam nani hakke aduna o ko heewi yimɓe no donka bomo yaade ñande hen jaaha janggo Allah ɓaawa janggo kono deftere kam no jangirta ni ɗawafu o ɗo foti waɗe tan ko ñande garɗa nde eyi so lorno no wiyata noon bom a daruratu tubihul mahdurat so tawi noon gantuji mbaɗi ɓitto heewi tawama enen fof en kejjata toon hannde
la budde acci ha ñalawma goɗɗo ona eyi ɗum noon woni ɗawaful qudum o sa yettima an gorko la budde a wangoto laabi jeeɗiɗi tati gadan ɗi a ñekkat nayi cakkiti ɗi jaara yeeso jaara seesa debbo noon kam jeeƴi ɗi fof seesa yarata famide eyi joni noon ɓewum so wangima ɗum ɗo ha gasi ande ko calɗinayi mbiɗen o ɗawafu noon oko wajibu kono wona rukunu sa waɗima ha gasi jaha safa e marwa laabi jeeɗiɗi non noon ɗawafu ne ndo sa'yu safa e marwa la budda fawa e dow ɗawafu joni noon andi a harmini a dañi saldu wotoru so ari bangoɗa nduɗo oɗo ɗawafu oɗo wangete so wangama laabi jeeɗiɗi kono kanko wona saldu ko baɗɗiɗo noon so woppama ƴiƴam ne lamto joni noon sa gasni jaha safa e marwa wona dañi calɗi ɗiɗi caggal tum jaha arfa calɗi tati garta ñande julde taske nde ɗawaful ifadati wange kadi so lawol gongol golɗo banggol ko ruknu wono calɗi nayyi ɗi won hajju o gasi famide won hanti ruknuji ɗi gasi on eyi ɗi noon ɗum woni ko haalanten ɗo sa waɗi ifrade noon o huwona ɗum an yuhrima ko ndewa harminanta bel hajju o tan ɓolo ɓolo mofriden taw bo telɗino nawdani hen umra o somo refida faraga so gasni min afalil hajja golle hajjuɗe so gayniɗe ha laaɓi yusannu lahu ene sunnina wonande bo an yuhrima kadi ndewa harminanta be umraten umra on saaha o harminana umra o golla umra o kadi ha gasa ngoɗo yeeso ɓuuri moƴƴude wo yuhrimu noon ene ndo wo ihramu rajuli karmingol gorko noon fi wajhihi wa ra'sihi gorko so kesi harmini yeeso makko ngo koye boowal wonata hoore nde hay kufno wattake hoore nde fof dande hoore nde e yeeso ngo fof koye boowal wonata famide daga ko fawa hen hunde fa yahrumu ne harmi alayhi makko kanko gorko satruhuma suddude yeeso makko walla hoore makko taw kadi ko suddirta ko bima ko nden hunde yu addude ene limte satiran koko suurata kal imamat ko nande metalol ko nande kala fawde kala hoore mum la wattake wala khirqete walla ko nande takkere hono sarbet tan fawi do hoore ma fof wattake wa kullu dendagal ma yuntafa kono naftare bihi e mum min al harri e nguliki wal bardi ɓuɓol fo watta dengade en ɗum ɗo joni kala ko nafata e ɓuɓol walla nguliki fof a ittata haala hoore meɗe made ka gorko wa yahrumu noon ene harmi kadi alayhi makko kanko kellifaɗo karminɗo lubsu ɓornade al khatami feggere hay feggere kadi a watta ɗum a ittat feggere ma mofta a hajjo o gasa wa ihramul mar'ati noon tawi ko karmingol debbo fi wajhiha ko yeeso makko ngo lahal yeeso ngal tan yaltata kanko mo sudde hoore makko sudde dande nde lahal yeeso ngal noon yo yalti ɗum bowol famide wa kaffayha e neve makko no camme juɗɗe ɗum tan ne yaltata bowol ko heddi ko fof koko suddete kankone faggat tan ɗum ɗo tan kankon woni ko woni karmingol makko lahal yeeso ngal e camme juɗe ɗe kono noon wala hane wodani debbo o an tasdula nde yurtinta ala wajhiha e yeeso makko thawban comcol li ajli satri sababuni sutura ko nande kanko debbo ko joɗɗo no fewi ambo huuli tan so suddani o waɗani yeeso he ɓurtugal tawa so gorko darimo laaɓetake mo so waɗani noon tan ambo wawi finninde worɓe saabi jondam makko e fayida makko on ne dagui waɗa ɓurtugal e ɗum grillage tan e dow yeeso he taw kanko mo yiya lawol kono goɗɗo so yimo laaɓetake mo saka finna eyyi ɗum kam ne dagui machallah so hulani ɗum yo ittu so hulani ɗum tan yo ittu on wala hano wadan debbo o an tasdula nde o yurtinte ala wajhiha e yeeso makko sawban comcol li ajli satri sababun sutura sababun yidde sutura o waɗa noon machallah kono noon ɓe mbi ɓurata welde wadde noon tawa mo huuli fitina so hulani fitina hay batte wasa wadde no dal ɓuuri moƴƴude o wi kadi wala taghrizuhu o yiwata hen noon ɓe ibratene masalal yatawde yataw wona ko ñoota masalal wona ko ñootade wona wi ha ko nande mum o yahrumu ne harmi alal muhrimi e neɗɗo karminanɗo hajju walla umra masto ɗiibin memde urateri a yimɓe hewɓe ne jiiɓo to banggue hakkude hajju e korka e gona wiide korɗe ne waɗa lati lati ganduɗen haɗa koye hajju lati haɗa ko nin ɗo haɗa neɗɗo kesi harminani hajju walla umra o memata lati so debbo so gorko ne harmi yo waɗɗo famide won o yahrumu ne harmi alal muhrimi e neɗɗo karminanɗo hajju walla umra ene harmi e makko massu memde ɗiibin urateri yaaliqunde ene yowito bil jasade ɓandu foti ko pomate urɗo gandan wiyatno keremeje urɗe ɗe walla latiji ɗi hendu welndu tan a memata wo amma korka kay lati harmani hen kono sa dañi woɗɗade kadi ɓuuri sa dañi woɗɗade ɓuuri ha ko nande jamma en walla ko nandi hen kono kam ganden lati kam harmi koye hajju wona to korka jofodiran wondaka ɗum kadi e wino kal miski bel jasade ɓandu wa sawbe comcol urateri jowittode ɓandu ma ko nande keremeje momateɗe ɗe
walla comcol ma lafi bicceteɗo ɗum ɗon harmi korka kal miski ko nande miski walla ambari e urtede mbiya ambar wadahanu e ngujam ra'si hoore ngujameje batteɗe hoore fof ne harmi fof wattake sababu no hulde hada lorlude bamɗi gonɗi e hoore ma ɗi haydi sa wari mbabba nga jaɓode matode yalla suuda non de wadahanu ra'si e ngujameje hoore fof kadi a rentoto wa taqlimu e holtade zufurin segeneji ma koyɗe walla juuɗe sa holtima kadi a wattata a yoɓatde wa ibanatu e ittude sha'rin liiɓi ittude liiɓi so moustache ma so liiɓi nafki ma so liiɓi aana fof ittatake non tan goppirta ha jogasa wal jima o e rendude joom suɗum haram ne harmiti fagan koko bonnata ha joni omo qaddimatuhu e gardotoɗe rendede ɓuucade mo seccodirde makko ɓandu e ɓandu ala mo ɓattodirta ni ha jogasa ene harmi wi noon wa yafsudu ene bonna alhajju hajju bil jima'i saɓe rendede so joomum fuɗɗima golle hajju ha woɗɗoyi rende joom suudu mum hajju mum boni hajju boni in waqa noon so tawi dendal ngal yani woni ngal kewi amdal wuqufi ko addi daroygol makko arfa hade makko yaade arfa o yetti joom suudu makko ko fuɗɗano ko fof yeehi zéro ko ɗo la budde fuɗɗite aw ba'dahu walla ko caggal nde o yeehi arfa ha gasi ko subaka ñande o waɗi arfa ha nangue muti han to gayni o ɓinni o fayi musdalifa ko ñande hen kisa o yetti jabbo o kadi o fodi ha hande hajju o boni tan eyyi ɗum woni aw ba'dahu walla caggal arfa kono ko qabla tawafil ifadati ko adinde wata tawaful ifadati tawafu batte o ñan jultaske o timminowo hajju hade makko wadde on o yetti joom suudu makko hajju makko boni wa ramyu jamratil aqabati ko adi tawaful ifadati e ko adi jamra aqaba andi jamra aqaba woni andi sa teskima ñande jeenayi taske nde ñande hen tisbare yimɓe fof juuloyte ko toon arfato ɗum ɓuuri yiɗede gila ñalawma to jahata jomi almami rendinte usse noddinte wuurne juule darɗiɗi salmine noddine kadi wuurne juulne darɗiɗi kadi salmine on sa yimɓe daro ɓuuri yiɗede noon sa jogui daba ma so pucci ma so ngeloba ma mbaɗɗoɗa e daba hen daroɗa hen ha nangue muta so ala daroɗa e koyɗe ma so na tawa a tampu tigui rigui joɗɗa seeɗa poftoɗa joni noon ko ɗon wonate ha nangue muta so nangue muti noon jomumen gummo duño ɗon jaaha faye to wiyete musdalifa toon futuro e gueƴe rendine usse ko toon eyyi joni noon so hoddirama dañani arde ñallal ngal foof ha nangue muti garɗa ko nder jamma ɗan ka dufo ƴiƴam la budde kirsa ngeloɓe cakkaɗa walla naggue walla dammuwol sababu na tardi ñalawma e nder jamma he nde garɗa fof kam mbasi ala dañi chance kono sa yaɓɓani ko wiyete arfa o terrain arfa o sa yaɓɓani ɗon ha fajiri sekima a daraki ɗon sa welama kota hajju boni hajju boni la budde gara ɗon ete gara ɗon gila ko adi fajiri arde ñalawma nde koko waɗɗi sa luppi ñalawma o wonko batta kono bonnata hajju o jamma o a luppi ñalawma o fof a luppi jamma o fof ha fajiri seki ko ngelma daraki arfa sonama wuuri garta hikka kam heɓani hajju fami wo wi waram yu jamratul akbar ñande subaka jultaske nani yimɓe mbaali musdalifa ɗo ɗon mbaalata ndendina futoro e gueƴe mbiɗen futoro kam ustetake kono gueƴe kam ustete wona ustama darɗiɗi ɓe mbaala ɗon ha wiyata ɓe gummo ɗon tawa guite laaɓi seeɗa ɓe gara to wiyete masharil haram dare ɗon duwe ɗon ɓe koccata lawol noon sere ɓe kocca ɗon kaaƴe jeeɗiɗi sere soɓe gummiɓe musdalifa ɗon ɓe koccata kaaƴe ɗe ɓe gara noon ha masharil haram dare seeɗa duwe ha ɗesa wedde seeɗa ɓe jawta noon ɓe paya to mina to ɓe gara bedda ɗon kaaƴe jeeɗiɗi eyyi ɗum woni jamratul aqabati on saaha noon soɓe beddima oɗo jamra hajju o fuɗɗima hanti dartade ko heewi hente e ko haɗano dartima kono noon ɓuurata heddade gueɗe ɗiɗi tan yettade joom suudu mum walla warde kullel jeeri yankewel ɗen tan ɗiɗi keddi amma gueɗe kewɗe keddiɗe han den dagui ɓornade comci mum ko nandi hen fof dagui eyyi o ɗum noon woni wima wa ramyi jamratil aqabati eko adi ndo weddoto jamratul aqabati fi yawmin nahari ñalawma ñande julde taske nde jaati aw qablahu walla kadi ñalawma julde taske e ɗum hajju makko boni arruknu jooku ɗum noon assani ɗimmuru ndu addawafu ko wangade suudu ndu laabi jeeɗiɗi walla huno wodani bangagol ngol noon wajibatun gueɗe baɗɗiɗe jogi gueɗe baɗɗiɗe jaadoje hen bami jaadoje hen jeeya hen wona o sunna nun e sunnaji o mustahabbatun e gueɗe jiɗaɗe waddamal ngal gasata ñalawma goto budde ƴewɗe nder ɗe wona waktu on yaha kayne moƴƴi wona mba jokkude seeɗa jokka seeɗa e bay jokkude walla darden ko mbaɗɗa e foti moƴƴi eyyi machallah noon wadde ma taw tawi namde ɗen goodi min namde goodi darɗen mbawi darade ɗon bisimilla joni en gari e jokudu adan ndu tan kalɗen wadde darɗen ɗon inchallah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ko noon tigui jarama no feewi ceer Hammat jarama kadi heeɗiyankoɓe saktir men Dakar FM yewtere men andu diine ma
ɗum noon sikkela joni joni garan e namde diine ɗe